fuutankoɓe joguino l'islam ñamade amodem yoɓi ɗum nani ɗum ko libi donc a wawa humpede ganduɗa gande men o telni gande men tolni ko waɗi duuɓi temedde jeeɗiɗi ko l'islam o yaranɗo ɗon jarden guila lettre ganduɗa yimɓe tekrour totti sappe nayyi namdal abdourahmane suyuti totti ɗum namdal sappe nayyi namdal nden o waɗi ganduɗa alhawi no windi gam jabtade to fuutankoɓe kanko toye misir saabu toye misir leegal nen toon wiyete ko bulago tekrour ko enen jahatno noon kajjo enen pandiri ɗon kañum woni leegal ɓurgal mawnude hannde e keer ko toon namɗe gartira e men gandal ngal ɗon gila ñalawma hannde o e oumar nakar ko wi en korim ɓos en korim yaade islam almorabitu en joguiɗen islam limam mali ko ɗum jirno ɗum hanki réforme ala hen en ngala ibne arabi men walla hallaji en pour pertedade men perte so tawi ndi wona noon en ngala jamaleddin ganda al afghani kamɓe yiɗi wadde réforme din l'islam o bel ma nanni hen gandal al azhar kamɓe Mohamed Abdou en 1826 les jeunes turcs avec les tanzimat mbaɗi réforme nder l'islam pour tout koɓɓe ko jogui ko bel ma mbaw ɗum hutora l'islam yaari yeeso hande pétrole o woni ko toyre julɓe e heferɓe kutorto e hot paare parce que c'est pas un islam progressiste y a rien allah akbar allah so ɓooyi jomum nga ya liggo bandu allah akbar jomum ganduɗa yiɗna bandum ganduɗa fiide buuba wona juuɗe ko fate noon affaire ken gon fulɓe tan gasi ɗum ko politique ɗum banggue identité ɗum ko woppete yaaha so ɓooyi miijo ɓuuri ngo forde jaltot tan sa wi aɗa fala ɗum a juumat aɗa wawi noon a haɓede ñande fof politique par ce que leñol tafata hoore mum wi ni min mbiyete yimɓe daktoren hen kono ke lawol woni so tawi enen namnoɗen nan tan se gonnen ke lawol hanken gonande lawol ɗum ɗon alat enen mbiyeteno tugalor ala probléme enen mbiyeteno haal bon gonɗo Mauritanie najo ko firti wonde Mauritanie najo ko ɗum ɗo woni probléme o on probléme foti réglé Mauritanie nagal ko woni la nation en question i jaltimde walata en 91 en décembre le 15 décembre mi waɗi ɗum dans Mauritanie demain la nation en question mi haali hen tous les problèmes ko walata jaltumɗam j'ai écrit immédiatement pour andinduɓe tan nous on ne change pas hoɗo nan julari so tawi aɗa nangue tan seko tooƴ mon ɓe jiiɗa kaalon jiiɗa cappito ɗum kulol mon kulon goppon ko mbatton ko kañumen mbawa fewnitade c' à dire ko ɗum c' à dire so tawi neɗɗo nanguima aɗa haɓanno e mum wonde ko huuɗi kulol fuɗɗima ɗum nani ɗum min mbiyata la peur a changé de camp mi natti hulde kono misne wonɓe no kulir ko dillannoɓe natti yeede so dillama hande tan woni wonata hen yo yimɓe dillu ceerno par ce que famam adan ɓurno muusde a jaggue laabi nayyi joyi tout ça hay goto nanggaki par ce que pamtani ko jeyata kono caggal 86 yimɓe nangga ha heewi tan yimɓe puɗɗi famde won ko woni Mauritanie ko noon tan ke haari jeeya aɗa woni goto tan so ɓooyi won sappo so ɓooyi won temedere so ɓooyi heew oto yimɓe paayi jiɗi noon wi tan ko ganduɗa onno juutirni ni e perguiti mbaɗɗe ɗe taw en cohlano wadde ɗum woni ko min famani yimɓe qu'est ce qu'ils veulent ko jilto joni noon heddi ko wawa jabrade yimɓe fof no jiɗirni ɗo pecce ɗe ne ko ɗum tan e Mama Ndiaye woni pular speaking feccima c'est tout à fait normal kawtal feccima tabital feccima pelle goɗɗe politique ɗe kay peccima noon tan yahat ɗum ko hay hunde ɗum c'est pas très grave ɗum firti mouvement enen yaha ten waɗi kadi yimɓe ganduɗa ko joom sembe en walla joom heyɓe en mbawa yiddi wadde won hen tan jaa banggueji goɗɗi walla koye noon ɗum hulɓini so tawi hen goto ƴetti heddi ɓe mbi garta mi waɗi teddugal ganduɗa so ɓayde enen jiiɗi hunde so ɓeeɗo ƴetti tan mbaɗen délégué yo yaha so ɓooyi tan yurmede Allah jolat hen ɗum tan yurmede Allah jolat hen mbaɗe délégué yetto toon yo ande délégué naggam yettim toon ɗum ɗo noon namni ko haqqilantagal towgal
weeɓani koye saabu enen ne haɗen ke dow koom systéme politique ɓurɗen o fewnude e gurdam men ko laamu taw ko neɗɗo ronti bamum la monarchie révolution mbaɗɗen o duumaki addi noon gandal tan ko laamu to fuutankoɓe hankkadi kono noon banggal organisation politique boni banggal gandal noon ceernague en gorko huddi duɗal mum tout ça ɗum ko ɗon révolution addi toon laƴiri toon ɗum reɓiri banggue juɓɓudi laamu e tout ça e yimɓe men ko intellectuel uji te yiite ɓuuri ko hen hewde ken nder ganduɗa toroɓeɓe ɗum waɗi wonno ko toon yiite toon rokkata laamu heeɓe naati e hindi toroɓe heeɓe goni toroɓe heewɓe gonti toroɓe ɓeɗo paɗi ka Cheikh Oumar ari gonti toroɓe ɓeɗo gadi Cheikh Oumar heddiɓe gadi révolution heddiɓe ko révolution waɗi ɗumen ainsi suite ko hindi tan ko hindi mawde tan kirdiɗe fof nen nder donc kuɗol ala hen tamtal pulago ko fecci tamtal pulago ko fecci kawtal ko fecci pular speaking ko fecci pelle arabe ɓe ko fecci pelle tubakoɓe ko fecci koye ainsi suite kono tiiɗi ko ɗemɗe maɓɓe ɗe espace francophone ɗemgal ngal ne mbaɗi hen milliard uji onon ne mbaɗi milliard uji sembeji mon e pular o mi gayniɗo bandiraɓe par ce que gasta nano mon ɗen keewi dawri ñang noon mbaɗa an ka suskunaji eyyi ko jorol parce que Idriss Niang de la dette donc c'est ton frère. Oui, c'est ça. Donc ça va, je ne te réponds pas à tes questions parce que ton toucher yo la carte yo mi jabaki parce que ton toucher mi tolti dum joni mi haali hen ko bawno sedi ñang mboni lobbudu mboni susk wala ko silbi en lobbudu mboni eh d'accord pamdiri. Bon, centre de documentation pour là, il faut regarder. Il ne faut même pas aller plus loin, il faut faire ça. Boussé fait Fadounga Daou, Cherno Dendi. Ambin, Fadounga Daou, qu'on fait. Et bon, Boussé, il faut dire le 27 mai, au 8 mois, Waramin sorti, avion Makioli. Mais en tant que Fadounga Daou, mais en tant que Fadounga Daou, comme vous faites. Allouari Jomoutan, Yimben Jitam. Min nawam atar après min jaltina e gaska min nawa atar le 10 juillet haydalle wi min gartinde le 16 juillet yimɓe ngari no gubbite ɗon e guinal Nouakchott kam fof jiitam ma heddi Bousseyf min tawam ɓe yaadnoɓe en gubbe ko Allah warat min hudduya ɓuuri bonde walata ɓuuri yurmade sabu ko diɗɗal ngal neɗɗo goto watte ko toon mba ɗum yiide oui. Donc bandiraɓe mi dartinɗo gaccon haqqi pamontane kuuɓal ko gueɗe tati goo ono leƴƴi aduna ɗi foof enen jogui tarih men labtuɗo te on sa en monaki leƴƴi kewɗi enen ceeɓi ɗumen ñalama hande o aduna jiggodiri ko mondialisation ko tawa ɗo foof hannden tawe to yataw tawte ko toon warani neɗɗagal men yataw goppuɗen ko toon garɗen ɗo kadi warani neɗɗagal men ɗum woni jalluɗe ɗeɗa ɗamnaɗe ɗe ɗum ɗo wonno yewtere nde heddi ko ma jaafoɗon ha Allah rindinen saha goɗɗo mbaɗen jewte goɗɗe jewɗe noon payi tan ke wajade hirju e rokkude yimɓe ñamri jangge jaam ganduɗa beel ma mbaw tawede ummital leñol ngol bandiraɓe on jarama.